tawandane gantuji mum lewru korka nanni somdu yurmende hewndu baraj korka ko farilema ne waddima ho tawandane gantuji mum naflu ganni yoda innamal a'malu binniyati usta bakatuji ɓeyde baraji ma shaharu ramadan itande foko lewrugi jangon ɓe tawtoraka ɗum hoto hat hoore ma ñamda yarde tawa hora nela ɓurtuɗa ko hoore ma natina jokkudem ko toddakima ine bonna ñallowma ma saabu guite ma ne kor noppi ma kamɓe ɗemgal ma wadde tede ma mumene kore sabu koko forla e me kore farilla nelado لا إله إلا الله استغفر الله يلا مديرنا يلا مديرنا يلا يا مي عندك كورك مي عندك بوسون دافريل يا رح عندك انكو الجمعة لا إله إلا الله سبحان الله نبي جورا كبرانكو إنر يلا نعرض نجيو درس استغفر الله لا إله إلا الله سبحان الله يا هوا نعم محمد كونغول محمد الغول سوانا مي يتلوم داني ما دا opera wiide محمد bi gidin jibne da hol inde jigi da ko na Muhammad aha mbawmi wiidem ko bale maade ya heñu pittaado hande ko aljuma koy korko gonnen malaika ji ko do poti nyallude anini e ko fawdi hen ko yimbe be ko arobe don kedo wajuji mbasa futtinde mi kitama de subhanallah Ibrahim argay ila mara hore anora hammadi de Ibrahim so hori hande fofto jango horo baw jango fofto bafti atinra horma yaw jodo kedda hande wajun wodi wodo naftorda hen kam anin Waalaikum salam. Madam Chelly, madam Tampe. Modou ni. Jamta. Ceerno Mamadou nan la? Ah, Modou bismillah. Assalamualaikum. Bismillah. Ini begal mat. Abi Chelly ka. Modou ni. Jamta. Welcome. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bismillah. Bismillah. Yalla ko men jilo dana don yalla tan men boni nyabuli yalla tan men boni nyabuli yalla ko men jilo den yalla uti tamede yalla uti tam utamon oron cel den tambe gorko so ari takra ko rewbe mbiden ko lewru korka yo terde fo kor kono rewbe worbe bakkondirde subhanallah en hada jonon hande ko nyaloma aljuma lewru nyaloma teddinaado e der korka eden beyditiro hen diine men comme ne ngoden wadde e galle hammadal joni non kala ko jogidon e namde bismillah mon wonande rewbe e worbe adan ya mbasa nyalluto no nani ay jirloji ma kewdi yimbe ko horde kadi subhanallah odo korka ne artini heewi tole waktuji ne jagga ronkam yo gas Allah yalla faabu men bismillah joni non so tawi odon jogi namde ko faare korka bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salam ala ashrafil anbiya wal mursalin subhanallah ona bismillah non namdam jam berden no ber hoyti
mbiɗa yiya Boom TV immi noon kawrumi hen mi anda ɗon tan mbiɗa wawi continue koor kam walla mi wawa ɗum wonno namdoɗam inde nde Mamadou eyi yo Allah waɗema barke ɗo noon wonto sernaɓe kaali hen ɓe mbi ko o jabbarana ha o sammarana ha wala cina marina ha walakin ko jeeɗɗa ko so tawi ne hulɓini korka boni tillini ɓernde nde saabu ko ɓernde hoorata kono ko jeeɗɗa ko so tawi hulɓinaki korka ɗa wawi nanguitade eyyi so goɗɗo mon ne jogui namdal ceerno min de mi jogui namdal comme joni noon mbiɗa yeeɓa télé manda no jeeɓam télé taw korka boni walla bone namdal ma ne waɗa barke miñiraguel ɓinguel so tawi korka Allah wi ko so tawi yimɓeɓe ne jeeɓa walla ne keɗo yo keɗo ko faati e diine walla jeeɓa ko faati e diine so tawi ko filmaji ale baaba mum ala caɗele kono so tawi ko filmaji bondi wala hawla ene nodda belamma ceeɗan en tawma ɗon e bonna ñalawma ani ko ni namdal ngal foti ɓe mbi ko jabbanana ha o sammarana ha walla cina marina ha wima noon e ɓaleeje jaggude guite mum andude ko yeeɓi paɗe baɗɗe pilli feeje haɓɓude koyɗe mum andude to yeehi juuɗe baɗɗe pontoje jaggude junngo mum andude to haaɗi o sammarana ha walla cina marina ha wi hammadan ay timmo e darmal kay so tawi goɗɗon jogui namdal min de mboɗo jogino namdal ceerno nande pimmide mboɗo jooɗi damal galle mboɗo salguino jiimi suufdore debbo mo ɓorni pantalon mi daarima kay no feewi mi jañi hen kay belam no feewi kono kay no dagui continue walla dagaki eyyi namdal ma annen ko namdal tan kono no mbimi joni joni tan jagge guite mon kono ne waɗi tubakoɓe ko mbiyata entre parenthèse so tawi suko debbo mo dawatoɗa o ko suko debbo jontaɗo wona cofɗo mbaadi ɗon Allah ne yaafiroma korka ne jokkite ko jontaɗo mi yooɗi machallah kono so tawi ko cofɗo mettuɗo fornorade cofɗo ƴiƴam ɗon korka boni yeehi jogorani artude ko noon ɓe mbi ko sammarana haka walla cina marina ha wimo jumwa hammatan walakin wima kana o wi kanaha o wi kanaha bi ramadan jaggude guite mum anini ceerno min de mi jogino namdal komi jiginoɗo coccorgal nder socco o mawno no woodi ko ɓenni nder joni en jogui continue ñalawma walla mi derte yo Allah waɗema barke annene wonko ɓe kaali ɗon kadi yimɓeɓe ne mbiya korko soccetake korko ne socce kono waɗi ko sarɗiji e coccorɗe coccorɗade so tawi ko coccorgal leppulngal ɗon korka ma ne selli kono so tawi ko jorgal kos ɗon korka ma boni coccorgal jorgal ne haɗa sabu ko coccorgal tingal hoore dillinowal ñiiƴi jerɓinowo ɗakkude ene haɗa walla cina marina ha wiɗa on nani mboɗo sikki hankadi eyi ceerno min de mo jogui namdal goto on wadde no hanki jamma gonnon ko hirtade haako ɗon noon to kirtotoma haako ɗo noon mi fin subaka mi wufƴaki wat noon sa wufƴaki aɗa wawi hoorde walla wawa ɓinguelam tinno wat anniyama ganda korka garo ka jogorɗo yobde sabu ɓaleewo sohla tan ko jamma noddani ñalawma ha ko fotani yeeyde ñalawma ha ko foti tan ko ñaamede jamma suuro jamma so paari so heddima rufoye ko ni foti sabu ha ko ñalawma ne bonna kul ceerno hoto wat i jam subhanallah ceerno won nder waajo ndena horta ceerno ko gonga ma ceerno ko aɗa waajo aɗa yara paɗɗen jongen ko ceerno namde mon ne keewi on lorli kam nangue mon ne keewi ko abou ɓinguelam fayi ɗum ɗo ko gonga ma ceerno ko gonga ma iya kam hamma tan o bon ho woni ko woni iya holko jetta joni mbiyete ko mbawmi hen i holko mbawɗa wonaka kon aɗa waajo yimɓe rero ndiyam gonnon ko fellude jihaadi mbiɗa waajo yimɓe mbiɗa hollinde ɗumen laaɓi moƴƴi min nene jihaadi felli kam ni won kollugol ma mbimeni ko Allah hoddiri Allah foti hande ko ñalawma bonis Kore, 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 sabu koko forla e me. Kore, kore, farilla nelado. Ramadan, Ramadan, sharu Ramadan, Karim.